Jam Geno waale men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ñande hoore biir 17 lewru colte, hitaande 2024. Ina hawri e aset 7 lewru yaawa hitaande 1445 fergo. Fulɓe mbi, jaraale gure Fuuta Tooro. Cempeŋ e gelenoodi, cempeŋ cempe addi innde ma, seegu suukara daande maayo, gural Sawo Saajo, Siree Saajo, Paate Saajo e Kuwo Saajo, Seydi Sukki Aali e Libana Muusa, wuro Guñoy Moodi, Moodi Labbo, Moodi Moodi, Faayol Moodi, cempeŋ e gelenoodi, gulumbol e gulicooji, lewon e jeejeeji, buldaaka e bukki daneeji, bul wonaa yumma, bul wonaa baaba, kono bul diwnii baayeeji. Mboylaa heewo ɓuri, nan jam e mboorndi, yaamay juuruure, tan buse weendu jeeri, gesel kaŋŋe dankel tamarooje. Hak hakaldu yuwe yaama njaay, sarsaraldu e gurel kesi hay hayngo e waraango, Mediina e ñandikaaji, taabay gese jeeri, culik Jibi Hammadi Daali e horko ƴere, foonde dowe nammaade, karaaje nanda kuusaaje. Yo Allah yurmo yaafo. Abdullahi Ali Diallo, Jallis. Daakaama Madina Gunaas ko ñande hoore biir 27 lewru seeɗto. Daawal keddingal hakkunde men e Daaka ko balɗe 70. Yo Allah tawnu en. Jaaraama goomu Fulɓe mbi, kono jaaraama Ceerno Mouhamadou Siraaji Ly, hoodere leñol. Jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winndaa e ɗemngal Fulfulde, tawi ko e sawtooji musidɓe mon, Jamilata Sy, debbo mo Samba Konte. Penda Sow, debbo mo Duunde. Yo jam ñallu saro, ñallen e nder heen.